Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe radio Ngalangel Pintel ngo Fanay Ndoro Galle Allah. E ndee ɗoo jonnde fuutankaagal, ɗo ɗo Mamma Gaye jooɗii no ferngili, ina fooɗa ɗii ɗoo cewɗi karlaaɗi. Njaay Seydi Amadou no huccita e makko ne. Enen mbaɗa ndee ɗoo yeewtere fuutankaagal. Banndiraaɓe sehilaaɓe, kettoɗen Gelongal Fuuta, kettoɗen Njaay Seydi Amadou. En puɗɗoriima innde Geno, gonɗo jonɗo, baɗɗo kala ko woni yoni, toowɗo, toownuɗo kala ko toowi, tedduɗo, teddinɗo kala ko teddi, mo pittaali men e arsukooji men ngoni e tamande mum, jiɗoowo waɗa, baɗoowo laatoo. En njuula e nelaaɗo makko Muhammadu, mo jam e kisal ngoni e mum. Bajjo Aminata e Abdullahi, kodda annabaaɓe, kodda ɓurnaaɗo winndere, goodɗo gila nde hay huunde woodaani, mo kala kadi ko woodi, woodiri sababu nde mum. Nde ɗum ɓenni, en calminii denndaangal banndiraaɓe, wiyooɓe mbiimi, nanooɓe mbiimi e yiɗɓe mbiimi, ɗo ɓe mbaawi wonde kala. Teeŋti noon e ngenndiyankooɓe ɓe, sagataaɓe saasɓe hirooɓe, jaale kerɗe jaakoraaɗe, ɗe nguɗata saka mbuuña, hoyniiɓe ɓamtaare ɓe ngaldaa yedditaare. En calminii ɓeen udduɓe laabi njeyni niɓɓi, tuggude Aftuut, leydi kareñaaruuji, wuraaji calle baɗa haaji. Fuladu, leydi fulaaɓe e fulakundaaɓe, lappi firdinkooɓe. Ɓunndu Kumba Bannandu Buubu Malik Sy. Rokkan ma lowre lombiinde. Addan ma e ferloya si boyli. Mama Damga e Leemunna. Ngenaar e Daɗe Gelooɗe, nokku Farbayel Fekki. Boosoya, nokku Abdul Abdul, Abdul Tokara Abdul. Aali Aali, Aali Tokara Aali. Nokku Ndoondi Samba Nayel e Elimaan Rinjaw. Haa e Hebbiyaaɓe, Diiri Satike Almaami. Nokku Hebbi Demba e Galo Demba e Mbantu Demba. Nawoy Wulunde. Ɗo Hebbi Feri Laami Hebbiyaaɓe. Galo Feri Laami Galoyaaɓe. Mbantu Feri Laami Mbantunaaɓe. Rokkan ma Yirlaaɓe. Yirlaaɓe jeeri, Yirlaaɓe Allah yiɗi pete pene njuru. Worɓe jonngi e cikkitte, ɓe ngawraani duƴƴi, ndasaani doolingaaji. Jaɓɓe lammi kaaɗi gila e gumbooɗe. To tan ma Laaw, Laaw Samba laawaaki meere. Laawi, laawi condiiji caŋle, ɓe mbi wonaa jiiɓaare, ko heñaare walla haakaare. So tawii en ɓennii, ngaraten koye Halayɓe funnaange tooro e mbeleldi. Halayɓe, lamɓe e jiggooɓe, yaalɓe, ngaydinaaɓe e jaajaaɓe. Ɓen nani lobbudu Mboon, walla mbiyen diiwaan Mboon. Jatti Mboojɓe e Kellinaaɓe, Diiri Barooɓe, Njaayɓe e Saakooɓe. Ngaren e Suska e Laba Jeeri. Labi laami, labana laami, tawi kadi laamu muɗum haa hannde bonaani. Wuddu Tooro ko Sowanaaɓe, Sowa e wuro Kurel. Edinaaɓe, Ede Ɗaalal Sabu Allah, Ceelaw e Ngiro Foonde. Hirnaange Tooro ko Gamaaji e Leeraaɓe, nokku Umar Saw Donde, mo Soogi Donde e Mamoudou Donde, Tako Gayo Samba Yeeɓi Ñamaale. Jamanaaɓe, Jama Allah Waali, Diiri Usmaan Dan Fojo, Jatti Alwaali Amad Delo. Haa e Ceelooji, leydi Seelooɓe. Ɓennen ngaren e tufnde Dimat, walla mbiyen tulde Dimat. Jatti Aali Hamme Julɗo Kan, Diiri Samsuddin Seydi Sy, nokku Kiiraynaaɓe. Sikki alaa, yiɗde hoore mum haa tabita koye timmal, fasnaade ngenndi mum haa sella koye neɗɗaagal, reende ganni mum haa hisna koye cagataagal. Neɗɗo waawataa yiɗde hoore mum haa tabita, fasnoo ngenndi mum haa sella, reena ganni mum haa hisna tawi anndaa hoore mum. Neɗɗo mo anndaa hoore mum, neɗɗo mo anndaa hanki mum, neɗɗo mo anndaa iwdi mum, neɗɗo mo reenaa pinal mum, ko lekki ki wuuran ɗaɗi mum. Neɗɗo waawataa wonde maa daña teddungal, horsinee, hormee, toownee e nder wondiiɓe mum maa e nder satiiɓe ɗum, so wonaani ƴelliti neɗɗaagal mum haa tabiti, ruttiti e ko jeynoo, teddini, reeni haa hisni. Ɗum ne kadi amnotaako ɗoon ɗo neɗɗo ruttake e nehaande mum yummaare, teddini ngenndi mum, reeni fina tawa mum, fasni ko wonnoo tawi ko ɗum mbaadi ɓamtoori. Ɗum woni jannginde ɓiɓɓe mum ɗemngal mum, haalande ɓesngu mum hanki mum, hollude mbootu mum aadaaji mum. Kaan laana, banndiraaɓe, sikki alaa nawtaten ko Fuuta. Fuuta mon, Fuutam, Fuuta men enen kala. Fuuta ñiiɓirde jaambareeɓe, leydi seeremɓe, waliyaaɓe, duworteeɓe, jaaborteeɓe. Fuuta e Kumbaaru, toɓaande ila, ñaldoori mbooyi, mbaaldoori jaangol, njabbaandi suuna, awa samme, toɓe tuɗa waɗa deeɓeele, rutto leydi siiɓo keccol uura. Leydi ɓalji, leydi seeno, leydi cilɗo e caayaale jaaɓi maade, ɗo ɗooje, kelle, caŋe e eere, eerotoo badde burle e jalambaani, mbaal waaldi yaada jeejogol, ɓulɓe, diɓiriɓe, bakanciɗe lawñanɗe, tello, ñippere ndane, mbidde folfol. Nokku mon, balle balamaaje, baari koyle gawde, ceene ciibe cele. Nokku pooɗe, kolalle korɓaale, coofidooge togge. Ngenndi karaaje ñaaruuje doppe, wuraaji calle baɗahaaji. Nokku kocce korkaaje e dooyaate. Ɗo bahe damɗe e meeñalle, diiŋaale, kojole comɓe, mbaddidaade gerle. Leydi jaɓɓe dinndeeje, ƴibbe bantiŋŋeeje, duballeeje jokkaaje. Jeyi ganɗe, bane e cinngoole, murtooɗe buuɓe gijile. Kono kadi, ko diiri gañanji casɗe caabsaaɓe. Ɗo barkeeje gelooɗe mbaɗi caaleeje, ɓuuɓani bal boruuji tamtarle. Miijam doge wumre. Wumre soppine sore laaɗe ɓenne. Ngenndi ngulumi ko gor, ngenndi koyle alluɗe. Ɗo pattude e jaaɓe pondi caayaale, gegoote gelooɗe kippeeliiji. Mi hattiima sele lewe aljanna o, mi lemmiima kore dunuɓe, mi yaani jaljalɗe e keelele daande maayo. Kono mi yejjitaani tuppere e hebbere dengo e mbaamto. Ɗemngal nagge, ngaado e falaƴel, nofel mbaalu e les leɗɗe, koppi gelooɗi ma mben suma nimso takkoto lemliimi galleeji. Kuttirde e ɓootere e karɗaaɗi. Baali kaat nderi ma bentene baali aba boy saba. Mi siftori hiisel e walwalde, cele ɓole sol goppu, haa ɗo Muusa Ladel lattay boli. Ko goonga, cayɗe cekki, baawe ŋaaki, cilowaaji cirki, gelooɗe ceri, boolume ngulli ndiwi. Buubu diroore e mutumaaje, jabjale e buŋuuji piiji mira. Gine, mbaalon Foonde, kaacaaji, njumuuje e ñaale, ngirooje e yaama ndiidon, takkitiima gaaga beeli Jiidere e Siki, maa mbiyen Njawri. Beeli Taade Naare, Mbuunune Sila Mburu, beeli Taɓɓe Ndaayre Hukkuunde, beeli Baraawo e Ndiiriiri. Mi siftorii Celal, Ciwgal e Semmbaano. Punndi Mbukke Foonde yaaɓanii gulumbol, nduuɗi nokkondirii asamaan. Gerle cakatnooɗe ndeƴƴii, gulaaji e cooji cirkatnooɗi telɓii, ko lohorgol baaɗi to Loyto. Ɗum ko Kooñoor, ɗuma ko Buŋe, ɗum to ko Ndinka Dimmbiti Tati. Mi anndi aduna golo koye mbolo, sabu ko ɗo ɗoon dañata solo. Mi dariima e ŋore, mi jimta e ceene e caarle duuɗe. Mi weddiima gite am hayngo e doongo. Mi yii lugge jiriiɗe, mi anndi boofoode maayo. Ciide ŋoobi, gicce debbeeje nana ndiwa, Kumba Kadlal nana wagga, anndoonde dooniima. Ceeli, cafɗi, dahe daneeje nana njaɓɓo bela. Paddi, jannde koɗɗaaɗi ɓenni, jooni kadi ko fofre ɓaleeji. Hamma Yero Welel ko Sonndu wiyetee noon. Ndu wuuri ko liikon tokoson. Ndillaan ko gaynaako, reenata ko nooro walla ngabu. Sen njii ngabu wonɗo goɗɗi ngoni ɗo woɗɗaani. Jooni kadi ɓennen nooro kuuñi walla piyoori. Kuuñi ko nooro guuɗo liɗɗi. Piyoori ko nooro conngo kulle goɗɗe ɗe ngonaa kulle ndiyam. Liwoogu ko e kulle mawɗe ndiyam jeyaa. Ele nani. Ndiya laadoori woni ngaadaata. Ko wayno horde hippaande ko woni amre. Mi siftorii ene woodi humre. To to dow jeeri ne, doobal diwi woppidi ndaw mawɗo teheende mo waawa safroore taaɓe jeejaali. Ko ɗum waɗi wiyeede ndaw wona jaadiki doobal, walla ndaw wona diwdiki doobal. Jiga e dutal ɓoro hoore sella hoggo seeɓa cettelle. Ciilal e goral ɓalewal nana ndooki. Liwal barooɗe woppi coppi diwe sabbu nana weeya weeyo. Puppubal e ndadu naati sokla. Jaawle cekki ceri. Kelewaaji cettini. Jaalo hawaaji e ceedooji ndilli. Kakurleeje e kuyuuji kaldi putti. Boy wulli, dondu wotti, ndemi ciifol. Girji ñakki cokkiima e doŋal. Jeelli e jullude maayde e nder gasɗe. Jehe ɗiima. Boje kippiima. Gunooji nuɗɗiniima, cabbiima e garlawɓe. Gas. Sunka. Daga cew oole koturu mayte e guutuuse. Cewngel jaawle kero e daara cal ndecce e nder buuɓe. Sanngalde sirŋini e giye. Sammunde renndi heende faayi natte laalaɗe mum. Lelli tewdi e jawi durannooɗi ndartiima njirminiima. Njabaaji e bille mbilli laaceeji njogii daaɗe. Edi. Daadi. Koloŋi e jambali e dumsi laawiima. Lelnde leliima, ladde fof wonti oolel. Ŋuuraali e ŋuslaali, unngaali e ŋuuñaali. Ma ngay gaynde wubba gorlooji ndeene. Mbaroodi wubba jeeri nani e waalo. Ma ngatame conngu faɗɗa wiige wiiño gaynaako. Waata e Allah wiya jaɓtintaake. Ma njuru Demba wasoru ndu wasa ko nawori. So ɗum alaa, tawa ko buubu ñaawel joom Allah ɗo dow hinere. Walla taw ko ñiiwa Samba alaa gaynaako. Yara wuddina e salamata juuto junngo mo jaɓaani salmondireede.